Opposant ji on wona e wolde ɗo, sina Aliou Ba, on wona yaltude seeɗa waɗa dénoncement. Dénonce seeɗa. Tu vois? Médiaji fermanooma. Radioji fermanooma. Information alaa, fof ɓe soki. Personne n'a le droit de revendiquer quoi que ce soit. Quoi que ce soit. Personne n'a le droit de revendiquer. Ko yo ɓe waɗu ko ɓe watta kon. Omba hunduko maa kon. Hara wowlaali. Ɗara ɗo wiya, "Le combat continue." Quel combat? Ɗa pirana politicien on kun suusaare yaltino fempi ka yaasi to. Je parle des opposants. Où sont les opposants guinéens? Honto ɓe woni? Hannde sa wiide opposant ɓe Guinée ɓen ko honto ɓe? Opposant jo mo suusta poñede naade e nder kaso. Sonko do mi sikko waɗi kaso. Himo annduno kadi o soketeno. Hannde on tumo, il est le chef du gouvernement. Apprenti jo makko on hannde woni président on. Diomaye. A hooloto. Ɓuri ke jama Lagine fof. Kala ko Guinéenjo waawi wonirde. Nima assalamu aleykum. Gandale mo. Yo. Aɗa message on ko ɓay koye won koye Lagine ga koye mi adresse to e mum encore une fois. Que la répétition, elle est pas de pédagogie, quoi, tu vois. E tawi mi waɗi ma, e tawi woni mi waɗi live ji buy, ma ɗum message ji buy ko e mum. Mais il faut toujours rappeler à la jeunesse ko honɗum woni on ɗum, honɗum ɓe doit waɗde. Parce que vous n'êtes pas sans savoir que meɗen perdu fanjo amen. Bon, c'est pas la première personne. Ɗo anndi pay koye buy warama ka ɗo tawata. Feccere nden ko kiifa e baseball. En tout cas, hay so tawi woni ɓe fof ɓe kiifata baseball, mais c'est des fans, quoi. C'est des fans ɓe anndanɗa hoore ma ni, soit ɓe kiifa baseball, ma ɗum ɓe kiifa e artiste ɓe luttuɓe ɓen, quoi. Voilà, mais oɗo, ka makko on no woni spécial parce que ko paykun kun anndanɗa hoore ma ni. Enen anndi mo. Et il nous aimait beaucoup. Hoɗɗo cimenterie, quoi. Parce que mi ƴetti fanjo an yiɗuɗo hesgo, mi ƴetti mo. Mi waɗi mo e nder clip. Malheureusement, il ne verra jamais ce clip. Parce que ɓe wari mo. Tu vois, donc ça prouve que c'est un garçon qu'on admirait beaucoup parce qu'il nous aimait, quoi. Se cachait pas. Ko mo yinno hesgo vrai. Ɗum waɗi mayde makko nden touche men. Min déplace, mi yehi mi yiide famille makko. Mais là, je parle d'une manière générale. Fii ta min perdu fanɓe goo kadi. Fii ta paykoye goo kadi watto e hoore ɓee ɗoo. Bien vrai que non no continue. Mais aujourd'hui, it's time. It's time non jama on faama wondema hayre nden régulta goɗɗum. Kaaƴe ɗen régulta goɗɗum. Parce que neɗɗo ko piranta ko fii yo heɓu résultat e ko wona e pirude kon ko. Mais so tawi no jokki huunde nden des années masali, yo rekkilo accita. O anndana kanko to woni ka leydi. Ko ɗum ɗo woni message on jooni. Ye. Jooni message on ko honno waawirten danndirde paykoy koy anndanɗaa ma ɓe cibla ka nder quartier ji. Manifesti, manifestaaki warete. Parce que ɓe détectay ɓe quoi, ɓe jogoo photoje maɓɓe, ɓe anndita ɓe. Paykun kun ko non ɓe wariri kun. Tu vois? Jooni si hewtaama ɗon, ko etagol dannda fayɓe ɓen. Fii jooni ni, no ɓe nafirta hoore maɓɓe, ɓe nafa mawɓe maɓɓe ɓen. Ɗum ɗon kadi ko combat non. Combat fii no dandira hoore mum, wallito hoore mum, wallito mawɓe mum, ɗum ɗon kadi ko combat mawlanaaɗo quoi. Walline kaaƴe ɗen. Mes frères, wallinee ɓe. Leydi ndi perennaaki e cenɗe ɗen fop, la Guinée, ɓe perennaaki e cenɗe ɗen fop non goy. Si mi inni cenɗe ɗen fop, c'est-à-dire dans tous les plans, je veux dire, la Guinée ɓe perennaaki. Accee ƴettugol wonkiiji mon ɗin, c'est-à-dire e sacrifianogol yimɓe ɓe anndanɗaa hoore maa ni, ɓe waali e nder cuuɗi, ɓe jooɗi, ɓe deƴƴiti, hiɓe wuura sonjaamu ɓurɗo mo wonɗaa e wuurde on quoi. Ɓe memminaaki, ɓe waɗaali hay fus. Tu vois, dande wonkiiji mon ɗin jooni. Si tawno ko hayre régilta goɗɗum la Guinée ɗo, Conakry ɗo, harayno la Guinée change no neeɓi. Hano change no neeɓi. Résultat fof, c'est pas la solution. Solution ko si tawi fof immode. Jooni noon ɓay fof jaɓaali immodude, heƴee ka cuuɗi mon. Amma noon si tawi woni homme de tenue jo ari haa ka nder quartier ji mon, naati ka nder cuuɗi, waɗee mo ko faalɗo. Si tawi woni ɓe haaɗaali ka ɓe duwa haaɗude ɗon, ɓe ari ɓe naati haa ka cuuɗi fii violugol, waɗugol piiji ko ɓe wona e waɗde kon ka hoore travaux ji, ka carrefour ji. Si ɓe naati haa ka nder quartier ji mum, jiiɓee ɓe. Mais sinaa ɗum heƴee ka nder cuuɗi mon quoi. Menen mi ronki surrugol paykoy ñande o, ma ɗum ara daro no hiiro famille yimɓe, tu vois. Naɓa enveloppe ko anndanɗaa hoore maa ni, an tigi ɗa anndi ɗum ɗo ko coggu hiraande soƴƴaari ñallal. Wonɗo e gollude on adda fiyo famille on ñaamo waraama. Parce que c'est des soutiens de famille qui se fait tuer, hein, qui se font tuer à longueur de journée sur l'axe. Tu vois? Hanki mi darike mi yewtidi e paykoy koy. Jooni min ko en combat de sensibilisation mi woni e mum quoi. Jooni noon kala daruɗo wi'ugol, "Way, Muslim no waɗi ni, waɗitiri ni, ma ɗum o huli." Non, non. Parce que ces genres de débat là, seuls les militants d'un parti politique wolta sigu ɗin haalaaji. Parce que sago maɓɓe kamɓe, ko paykoy koy yaltata kon bugo kaaƴe ma ɗum sunna pineeji, a faami ɗum no waawi déstabilisude ngu laamu jooɗiingu ɗo. Ɗum déstabilisaali ɓe ma. Si ɗum déstabilisayno ɓe, hayno ɓe selino, hayno ɓe rekili. Mais ça ne les déstabilise pas, parce que na fow immodi. Ko quartier e tato e ma ɗum nayi immoto ka axe-wal ɗo, ɗum no waawi dimmude ngu laamu. Donc, militant o jootoy ko e sikka, woyi si paykoy koye sunni ɗo, ɗum après adday crise, bordo borda, ɓe cacay, ɓe hula. Non, non. Mi cacinaali ɓe. Kamɓe tigi ɓe utilisude yiite fiyo ɓe luttu ɗon. Laamiɓe ɓen kamɓe hoore mum, ko yiite ngen ɓe wonay utilisude fiyo ɓe luttu. Honɗum woni nge yiite? Ko yo ɓe sunna dépôt ji. Ɓe sunna ñande o nanon giitel no huɓɓi. Tu vois? Har noon kamɓe wonay tewaade pas walla ɗin piiji. Neeɓingol transition on quoi. Tout ça c'est pour retarder les échéances quoi. Hara ka fokkitaaɗo na yo hewte law. On noon ɓe anndi ɓe gaynta o leydi ɓe wallin ɓe sali. Jooni ɓe ndaarde kamɓe ko honno ɓe ñiiɓirta ɗo ɓe duumoo ɗo ɓe tardina en quoi. E hoore ko ɓe gaynta kon fof. Ñande o nana sene, Conakry goɗɗum no sumi quoi. Honno ɗum woni e sumirde? Anndataa ko sunni kon kadi. Fus ko ɓe nedduma tun, nokkel kar no sumi. Ko ɗum ɗo woni cause, c'est-à-dire anngal courant on patati patata. Hay ko fenaande. C'est des incapables. Ɓe gaynata. Ɓe jaɓaali wallinde. Non, kamɓe tigi, kamɓe hoore maɓɓe tigi ko yiite ngen ɓe wona utilisude man. Ɓe utilisude yiite fii yo ɓe luttu ka laamu. Ɓe hula utilisde ngol nge yiite ɗon fii warugol yimɓe sikkuɗa. Ha? Waaje paykoy ko heɓi ka nder cuuɗi. Rondagol ɗo paykun surra ñande o arta ɗo inna RAP, Allah inno yaafo. Ɗum na combat non. Ça n'avance pas. Ko ene wona e perdude, ko ene wona e waraneede. Et puis nde ɓe wari soutien de famille o, nde ɓe wari soutien de famille o e nder galle. Pauvreté naati ɗon. Ma ɗum pauvreté ɓeydike. Parce qu'il y a déjà la pauvreté. Nde soutien de famille jo wara o, haray baasal ngal ɓeydike e nder on famille ɗon quoi. Parce que kanko addayno ɓe ñaama. Jooni non ole, yen ndaarde honno dandirten fayɓe ɓen. Mo ɓe eto heɓa no wuurira, parce que ko ɗum ɓe jokki, han, kamɓe. Nde son jooɗo ɗo manifesto, bugo kaaƴe, bordo barda, ɓe woni e koyeji maɓɓe. Pourtant, il subit la même chose que vous. Mais, tout simplement, kono ɓe faala waɗde huɗa ɓen. Ɓe waɗu sale boulot on, kamɓe après ɓe yalta non, ɓe ɗuman non, ɓe waɗa piyoy maɓɓe quoi. Tu vois? Heƴe ka nder cuuɗi. Kaaƴe ɗen regilaali fus. Bugagol hayre, ko si tawi fof bugoday kaaƴe. E 10 personnes, 20 personnes ko bugoto kaaƴe. Est-ce que ɗum no waawi tude ɗo laamu? Si ɗum ittayno goɗɗum, men innayno continent ɗon. Mais sa waɗay message ma ɗum waɗa sonji ma ɗum dénonce, ko fii a heɓu résultat. Si tawi woni a jokki hunde des années, on stratégie ɗon marchali, repli yo inna fayɓe ɓen change stratégie. C'est ça. Hay nder match de football, coach jo mo classe ɗo équipe, classe o tactique makko ɗo, o naata nga nder terrain, o ndaara, o tawa ko ma o change kadi tactique. Ma o jouera ni, o change classement o, so waawa heɓude victoire. Awa e nder combat mo jokkuɗen on kadi ko ma wonira non quoi. Tactique on ma change. Reculons pour mieux sauter. Ko ene woni e surude ñande o, koye kamɓe ɓe alaa e surreede. Ko ene woni e ƴettude paykoy koye ñande o naɓa ka berɗe. Arta kadi. Faɗɗi janngo waɗiren non, faɗɗitidi janngo kadi waɗiren non. Haa honde tuma, ɗum ko honɗum e combat no? En alaa heɓude résultat e mum. Kala wiɗo ma ɗum ko combat, o ɗaynete non. O ɗaynete. Ma ɗum hara kanko no woodi ko visé ɗum. Hara ɗan ƴiƴam ɗon ko yuppoto ɗon kon ɗum no, himo waɗde business e mum le, parce que y a des activistes qui utilisent le sang pour se faire de l'argent. C'est que la Guinée ko ndimankaaku lanni ndi leydi ɗo quoi. Ko ɓe innata kon ndimo e ndimankaaku lanni, dignité, ko porto innata kon dignité lanni la Guinée. A yiyata ɗum e Guinéenjo. Neɗɗo wolayɗo fi sabilillah, wolayɗo fi Allah quoi. Ma ɗum daro wowla, fi yo muraɗi yow hara ɗaɓɓa intérêt ton fus. On no fanɗi la Guinée. Parce que même les soi-disant révolutionnaires, les activistes de bas là, c'est des businessmen. Si innama les businessmen de la crise, tan sikkude c'est seuls les artistes mondiaux là. Il y a des activistes dariɓe, dartoɓe ka réseaux sociaux ji no dénonça. Si ka c'est des révolutionnaires, hara ko yimɓe penaleɓe. Ɓen no taway ko woni jiiɓude paykoy koy, ɓen no taway ko woni jiiɓude leydi ndi. Parce que ɓe wowlay si ka ko ɓe woni wolde kon ko goonga e maɓɓe. C'est des gens conscients. Hara kon ko fayɓe woni yaltude ɗon kon. Ƴiƴa yuppo, iɓe ƴettude ɗin image ɗon, ya, ils travaillent avec des ONG sur ça. Nous, on connaît comment ça se passe. Mais nde aroy wo, fiyo men limtu inɗe men wowlay. Parce que meɗen andi wonɓe waɗde ɗum ɓen fop. Ils n'ont qu'à bien m'écouter kadi. Ko Muslim woni e wolde goy. Min fof no andi lan ka réseau ɗo. Ko mi wuli wolde ɗo ala. Si mi innima mi wolay e goɗɗum, mi wolay. Mi wolta noon kadi ko mi anda. Mais ces soi-disant activistes là qui se cachent derrière le téléphone, no wiya, "Way révolution bordo bardo." Mi liilay ɓe ka réseau ɗo. Ɓe accal ko ɓe woni waɗde ko mi liilay ɓe. Gooto gooto. Parce que ɓe woni waɗde ko na révolution, wona combat. Toi, tu te dis révolutionnaire et tu mens, tu mens à ton peuple. Argol affiche o ka réseau ji. "Way, mi yiɗa ɗum ɗo. Non à la violence, non injustice, bordo bardo." Aɗa ko ɗin image wonɗa ƴettude ya jonna porto e ONG ɓe financement. Combien de mouvements ici en Afrique waɓɓe ɗin piiji? Ɓe ara ɓe yaltina paykoy ko yiya ɓe dénonça ni. Hara ils travaillent avec des ONG. Ko ƴiƴam ɓe wona e utilise ude ɓe heɓa mbuuɗi e mum. Ƴiƴam mon ɗan. Kure ɗe wonɗen fellede ɗen. Ñanne ɓe ɗuuɗi la Guinée. C'est pas seulement les politicos. C'est pas seulement les, c'est-à-dire les dirigeants qui sont là, qui sont des vampires. Il y a des vampires aussi autour de nous, qui tournent autour de nous à longueur de journée. Wallahi billahi. Parmi ces vampires, militants ɓe parti politique no ton, président jo parti no ton, les faux activistes là, ɓe tawa ton, et les faux fucking blogueurs là, ɓe fop c'est des vampires. Personne ne parle pour l'intérêt du pays. Jamais. Ko fenoɓe tun. Wallahi billahi, si mi inni on ko fenoɓe, hoole ko fenoɓe. Parce que min mi watta live, mi continua. Sabu an si mi waɗay live, ko mi wowlu ko ɓendi, mi yalta, mi yaha laawol am. Mi arti wo kadi si lan mari goɗɗum ko mi wola. Parce que je suis pas un blogueur. Moi, c'est un artiste rappeur. Ɗan mari golle goo ko mi waɗata, na yaltugol e réseaux sociaux, jooɗo, wordo wardanoo ñande wo ko. Je parle quand c'est important, sinon je me tais. Mi inni, il y a des vampires qui tournent autour de nous, tawata na ɓe wonɓe ka laamu tun. Ko yo watta yila, combat on no jilli. Combat on no jilli. Ono wonɓe ka axe wal. Si tawi ko a artijo wonɗo ka axe, ka quartier ma, va mobiliser les jeunes, sensibiliser ɓe, sensibilise les jeunes autour de toi. Haalnaɓe yo ɓe heƴu. Hay si courant coupe, yo ɓe won ka cuuɗi. Fanni fof yaltaali. C'est ça. Yaltugol ɗo courant coupe, boum, après ɓe wara ɗon payku. Ya surroyam. Leydi ndin perennaaki ɗum non ko cenɗe ɗen fof, mi wowli, mi woltike. Perennaaka. Si tawno eɗen perennino, hayno feƴƴino ɗo. La Guinée 21e siècle, leydi ndi jooto ndi wona fii courant ko. Si courant ari bimbi ma ɗum ñalawma e fof no ŋalɗi. Hare jooni koye fof no ŋalɗi quoi. Si courant ari ñalawma jooni, hare fof no ŋalɗi la Guinée quoi. Tellement que jooni ɓe suttinino jama on niwre e angal courant. Ils ont normalisé cela. Guinée jon kadi non, ko yiɗɗo adaptagol. Fat fat hara yo adaptike. Angal courant on jooni buy, buy adaptike. Ça part à 7 heures, ça revient à 19 heures. Wonde ara woɓɓe wata, ɓe adaptike. Kono, Guinéen tun yiyata no adapto e tampere. Innanoomi, gériren ni quoi. Gérugol ngol fof ko si fof immike, régula piiji ɗi, lanna nde wootere. Mais ɓe watta ɗum de, mo bee no ndaarde ko honno adaptorta. Angal courant, no artoyay 19 heures, jooni mi sartay power bank hankun, ɗo e ɗumanna, ɗo e courant arde, mi ɗumanno, wattitiri ɗum. Hiɓe ɗaɓɓa tun stratégie ji no ɓe adaptoro e on galère, e nde en tampere ɗon quoi. Wa si tawi ɗum ko haani non quoi. Jooni non si tawi woni population on fof, hay feccere nden jaɓaali immagol. Ko on jooɗiiɗo e quartier on ko nganndanɗaa hoore ma, mon frère, hiɗa anndi no jooɗora nder ton non. Tawata kadi ko ɗin quartier ji ɓurta cible fii warugol jama on. Ko ɗon ɓe waɗi abattoir maɓɓe on. Cimenterie woni abattoir, Sonfonia ko abattoir, Waldara woni abattoir, Bambeto, Hamdallahi, ɗum ɗon fof ko abattoir. Warugol tun ɓe jokki e ɗin quartier ji ɗon. Tu vois? Joɗɗa aɗa bugo hayre. So yi payko koy no bugo, beebineɓe ɓe naata ka nder cuuɗi, yo ɓe accu bugagol, yo ɓe accu sunnugol, ça ne règle rien du tout. Gasata. Ɓen inneɓe ɓe on paykoy koye sunnu, yalte sunnon. Wallahi billahi ɓe yiɗa on. Wa rabbul Kaaba, la majeure partie de ces gens qui vous disent ça, c'est des militants d'un parti. Et les autres aussi qui vous disent ça, c'est des faux activistes qui travaillent avec des ONG. Ko ɗin image ɓe ƴettata, ɓe yaha ɓe jonna porto, ɓe inna ka men no waɗi ni, utta waɗa ni financé men, mi waɗani. Wallahi billahi. Wa rabbul Kaaba, si mi feni yo Allah sunna. Hara kadi ko ɓe annduɗaa goy, sikka ɓee ɗo ɓe darani ma quoi. Hara ko fenooɓe. Il se fait de l'argent à travers ça. Problème la Guinée on na problème laamu tun. Problème la Guinée on, c'est-à-dire humanitairement, hiɗen e crise. Humanitairement, Guinéen jonno e crise. Humanitairement, je dis, on est en crise. La Guinée ko affaire, c'est-à-dire ko, mi anndaa no mi explique piiji ɗin quoi, ma nigga. C'est que humainement, on est en crise. Humainement, quoi, on est en crise, man. Gooto waɗata fii Allah. Gooto wowlata fii Allah. Billahi, gooto waɗata fii Allah. Gooto waɗata fii Allah. Kala wowluɗo, intérêt no nder ton. Kala waɗuɗo, intérêt no nder ton. Jamais. Hiɓe waɗa, tawata vraiment c'est par conviction, quoi. Koko ɓendi e maɓɓe, ko woni ka ɓernde maɓɓe, ko ɓe woni waɗde. Jamais. Que ça soit les militants qui parlent là, les faux activistes et les blogueurs, ɓe anndanɗaa hoore ma ni, ko parti politique wona ɓe yoɓude, ɓe ara ɓe bolta ñande o ka réseaux sociaux ji, quoi. Et tu ne le vois jamais sur le terrain. Payku waretaake ɗo haa ɓe yaha ɓe yiiro famille makko, maa ɗum ɓe ƴetta goɗɗum ɓe wallira neene paykun kun. Jamais de la vie. Ɓe watta ɗum. Kono s'il s'agit de venir sur les réseaux parler, pa, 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 ɗum ɗon ɓe gaynay, hara kadi page maɓɓe koye fof no monétisa. Koye système vampire wona ma nigga. Ko ɗum no waɗi si Lagine no jiiɓi. Jooni noon ɓay leydi ndin jiiɓike, min mi sikkuno adversaire ɓe men ɓen ko wonɓe dow ɓen tun. C'est-à-dire laamiɗo on e mbatula mum e ces groupes de personnes là qui veut vraiment détruire le pays pour leurs propres intérêts. Lan sikka ko ɓen ɗon tun woni adversaire men ɓen. Jakka adversaire men ɓen na ɓen ɗon tun. Parmi nos adversaires, il y a les gens que je vous dis là. Ɓe mi haalani on fii mum ɓen ɗon. Ɓen ɗon kadi ɓe woni adversaire ɓe men. Les faux activistes là, qui se font de l'argent à travers le sang. Le sang des innocents. Yalta nana sikka, oui, c'est des révolutionnaires ɓe engagé, hara ko fenaale. Hara ko penaale, ɓe engageaki fus. Billaay. Ko yo watta yila. Jotto ɓe kadi, ɓay koy, imme, to waɗaali ni, gasata. Ɓe ɗaynay on. Ils ont des représentants dans les quartiers, mobilisé ɗo pay koy, ko inna ɓe immo. Ƴetta image ɗin jonna ɓe. Vous, par mail. Ils travaillent avec des ONG sur ça. Des fucking blogueurs, des fucking activistes. Yimɓe ɓe nafata, dunca, annda hay ko faala. Yente moƴƴa ko ma mi haalande ko. Min noon hiɗon anndi. Mi naatata Facebook ɗe wowlugol poca paca. Kala ko mi wowli, mi yuurnoto haa mi annda ko ni woniri. Si mi ara noon mi jonnira message on, après mi feƴƴa. So on faala heɗoɗon, so on faala accon ɗon. Wallahi billahi. So on faala gollitiron ko woni e haala nden kon, so on faalaaka accon ɗon. Parce que kala yinayɗo fewndo ka Lagine fewndi ɗo ko hayre sansata goɗɗum. Haɗa sansayno goɗɗum, haɗa sansino neeɓi. Et puis ɗen kaaƴe ɗon kadi, comme woni e bugaade ɗen. Ko Gine fof woni e bugaade kaaƴe. Si Gine fof yaltuno bugi kaaƴe ma ɗum sunni, kadi haɗa fewndi e weta mo fewnduɗen ɗo. Donc, essayez d'utiliser vos cerveaux, quoi. Réfléchissez un peu. Tawno to woni ɗo, onon kadi jooɗe. Croisez les bras comme tout le monde, man. Faw tampa. Gasi. Kala waɗo yowde Nicaragua, yo seeku yaha. Kala wawɗo yaltude leydi ndi, yo seeku yaha, man. Ara wallito famille mum o, c'est tout. C'est ça le combat maintenant. C'est comment survivre. Comment aider sa famille. Comment gagner de l'argent, vraiment. Fii dankagol miñiraaɓe ma ɓen, neene ma, baabe ma. Ko ɗum woni combat on jooni. Na ƴettugol wonki mum ara weƴƴita e hoore ɗakal sabu ndi leydi wecceeri pays. Artiste, blogueur, activiste, fof ko human pinne. Au moment où le pays est en crise, kamɓe ko fucking besoin intéressé ɓe. Monta bad besoin. Ndaare tun, artiste Lagine on ko jokki. Na angal courant anni ɓe dey. Na angal laawi anni ɓe dey. Na ko paykoy koy woni e wareede ñande ko ex walla anni ɓe dey. Ko honno ɓe woni e créer des besoins fii yeeyugol koye musique koye maɓɓe facceeri koye ko yana ɗaara maani. Nafataa fus. Kamɓe ko ɗum ɓe woni e mum quoi. Innomi ɓen na e vampire. C'est des complices. Parce que leydi no woodi ka fewndoto, kala mo wowlaali, tu es complice. Et moi, je dis que tous ces gens qui font cela, ka période crise ɗo, c'est des complices. Hay gooto no mi acca. Kala wonɗo waɗde fucking besoin, bad besoin, fenaande o fii yaltingol son mum pet. No wowla no fena, no ɓari ndo woto, bordo bardan no yaa fembo waɗa conférence de presse mum fii no hebbinira. Lagine mo bee no faalaa ko dekka. Mo bee no faalaa ko dekka. Jooni non, tellement que jamaa am alaa ndimo e dignité, on calcule même pas ce qu'on fait. Yimɓe wari ƴiƴan no hibba an tawa alaa ko intéresse ma de. An innaaɗo ko a porteur de voix. Ko jooɗagol créa besoin. Way kaari no reedi ni kaari, nani ni, har anndi ko penaale quoi. Ko onon monti ɗin piiji ɗon fof pour se maintenir, c'est-à-dire au top. Parce que musique on hannde ko ɗum affaire de créugol penaale woy pour exister. C'est ça. Un artiste ko yaa ƴettu karambol ma ngol, inspiration ma on, sokoɗa e nder suudu, winda sonji, naata ka studio, enregistra. Si hewti ka yaltina, waɗa communication, partage, site ji ɗin partage, tu vois, après naɓa lanni. Moi, je pense que c'est ça, ko ɗum woni gollal artiste. Mais jooɗagol haa ka roccata ɗon annda, wey jooni innde nden no faala ɗum annaada, ya créa penale quoi, fii yo artu kadi oto sooɓ. Kon ɗum woni ce genre de travail. Ɗum ko ɗum woni artiste yaagal. Lagine ko ɗum ɓe jokki ɗo, ɗen beppale ɗo. E ko ɓuri la mettude kon fof kadi, ko tawata kon, c'est pas le moment même de, c'est pas le moment idéal de faire ce genre de truc là, man nigga. Honno jooɗorta e leydi ndi courant alaa quoi, H24, ma nigga. Hay réseau alaa. A ƴetta e téléphone ma, fiya noddu goɗɗo, appel direct, feƴƴata. An joɗɗa e ndi leydi tawa ko besoin fenande o woni ko intérêt ma quoi. Est-ce que ça va dans ces pays-là quoi? Mais vraiment, est-ce que ça va quoi? Sa woli ɓe ina, non, an a yiɗi waɗugol, mais what the fuck? Est-ce que ça va, je vous dis? Miɗo anndi o yiɗa gongo, feccere nden ɗo, yiɗa so guɗi live ɗi mi watta ɗo. Parce que vous êtes complice, hiɗon tawa e système bonɗon. Na yo gonga wowle, onon ko penale yo wowle, aron waɗon blague ji, tu vois, ko ɗum intéressant. Gonga kan na yo wowle, a wowle tun ɓe dérange. Ay, mi ani men ɗon, yimmi ɗon, patati patata. What the fuck? Est-ce que ɗon selli? Sénégal, ɓe cattike haa ɓe lammini lanɗo mo ɓe faala on ka leydi maɓɓe. Hiɓe etaade kamɓe, ɓe ndaara honno ɓe yarata. Ɓe accino wolugol fii courant. La Guinée, 21e siècle, leydi ndi no niɓɓiti pinɗon, a innay fammeere ka nder capital. Yimɓe leydi ndin, artiste, blogueur, fof activiste, fof ko fenandeeɓe. Honno ndi leydi ndi hettorta? Jooni yeete lan ko honno ndi leydi ndi hettorta? Parce que ko sans système o Sénégal ɗo ko. Na population on tun. Artiste ɓen immi dari. Blogueur ɓen, tawata c'est des blogueurs conscients, ɓe immi ɓe dari. Journaliste ɓen kadi waɗi rôle mum. Ɓe jaɓaali yeygol plume ji maɓɓe ɗin, parce que y a des plumes achetées aussi. Si système on no waylitaade, a yehi journaliste ɓe goo no soode. Mais journaliste ɓe goo jaɓaali soodeede. Ɓe ari ɓe range ɓaawo population on. Ɓe woni mojoɓere wootere. Haa ɓe heɓi ko ɓe heɓi ko. Hannde si ɓe innima, wayi ɗon ɗuuɗi ka maɓɓe ton, tan sey si metti on arte ka mon, onon kadi combat on, fino ka mon développira. C'est tout. Na ƴettugol cawle mum yaa jooɗo ka goɗɗo ton. Ko ɗum naɓuma ka goɗɗo ton. Hiɗa sooda ton terrain, hiɗa darna ton, a innay ko ton jeyaɗa. C'est parce que ka ma régula. Jonno respect on ko jooɗagol ka ma kombata haa heɓa ko faalɗa kon ka ma. Ɓe teddine. Gineejo no sika kañum ko si yehi to heɓi mbuuɗi teddine. Gooto teddintaama ka e jananiri. Janano waataama teddinde ka mum. No waɗɗa o ɓe yawoto ma. Même si tawi na Sénégalais ɓen fof woni xénophobe ou des racistes. Mais il y aura toujours des personnes qui vont se lever et vous manquer de respect. Parce que ɗo ɗuuɗi ka maɓɓe. Kala mo metti arta ka mum, ma ɗum ina laamu mum ngu yo gollu. Cato kadi fii yo ɓe gollu. Waɗa ko ɓe waɗi kon kamɓe ko honno ɓe gerdi haa ɓe encaissiri kure, parce que depuis mars 2021 Sénégal no jokki numuraadu. Mars 2021 au Sénégal, il y avait 14 morts. Ɗum waɗaali ɓe rekili. Hannde ɓe heɓi résultat on. Jooni omo ɓe lammini ɗo golla e gollata, ɗum ɗo ko haaju maɓɓe ton. L'essentiel kamɓe maɓɓe faalno on laamike. Ko ɗum ɗo woni peuple. Enen noon ko population woni ɗo, peuple alaa ɗo. Sa woli ɓe namaɗa ɗuuɗi haala, ɗa yiɗi wowlugol bordo, parce que ko fenaande welata Guinée. Ko beppale ɗe welata on ko réseaux sociaux ɗo. Way neɗɗo jottoɗo won wiya argol traita ka hoy quoi. Fii bunnaaji quoi e lacci, onon ko ɗum welata on. Fii bunnaaji tun e lacci. Debaaji mon fof ko ɗum muguli. Way kaari no turi kaari, mo pasiri mo ni, mo waɗiri mo ni, ɓe nangida e réseau, onon ko ɗum tun welata on. Est-ce que ɗum no intérêt, c'est-à-dire, mo ko baabi ɗon si yehi waɗi ko watta kon, haaju men e ɗum, haaju mon e ɗum ko. Mo ko baabe helli faabi ɗon si yehi yiitidi, ɓe programme maɓɓe, haa ɓe waɗi ko ɓe watta kon, haaju men e ɗum ko. Est-ce que ɗum ko débat? Ɗum no yoni ka waɗe débat? Si goɗɗo jombi, o waawaa jogaade ɓeyngu makko, o yehi o redini goɗɗo, est-ce que ɗum no yoni ko waɗa débat? Est-ce que ça nous intéresse? Ko ɗum artita courant o? Ko ɗum artita réseau o? Ko ɗum watta internet o wona stable? Ɗin haalaji ɗi haalton ɗon quoi, ko ɗum régilta leydi ndi? O ɗaano e acciti ɓeyngu mum, redini jiwum. Est-ce que ko ɗum artita courant o min? Kaarijo, kaarijo kelondiri, ko ɗum addata courant o. Bulnaaji mo, onon ko buy yiɗɗon haalaaji poco paca quoi ka réseau ɗo quoi. Au lieu de se ranger, a faami, wona mojobere wootere, wowla ko doit wowlude kon, sela koye haala ko ɓe jooɗi ɗo, ɓe créa ɗo, ɓe terata kaahoy la'ifoy, kaahoy caga. Ko ɗum tun ɓe hawji. Ka sextape yalti, ka kaarijo seli ɓe, maa ɗum ɓe inna kaarijo no jommindirno e kaarijo, ɓe selindiri, ɓe divorce, oɗa jombi oɗa, oɗa goɗɗo jomboy mo. Est-ce que ça nous intéresse ça? Haaju amen e ɗum. Franchement, est-ce que ça nous intéresse quoi? Kaarijo no wonduno e kaarijo, ɓe seedi. Est-ce que ɗum no hewti ka ɗum waɗe débat? On selay ɗo débat on, yon naaton e mariage yimɓe, e dewle yimɓe, ma ɗum fii keleyaaje, ko tawata vraiment, miɗo jiɓi ko honno Guinéenjo on kañum, oh, putain de merde, min, wonde mi jotto min na ko fii honno Allah waɗani mi Guinéenjo ko. Taw min, si mi continue ni koye mone, mi maayata quoi. Ma ɗum pika ɗo crise, mi maaya nde wootere. Yeah. An ala courant, mon frère. 21e siècle, ala courant. A naata ka capital ma, sikka ko fammeere. A inna yimɓe wonɓe burure quoi. A inna yimɓe wonde temps de guerre. Kala Guinéenjo tawata Guinée no ka ɓernde ma, ɗum no hersini. No hersini. Jogoɗa téléphone ma, ta wata heɓude charge 100%. C'est impossible. Courant ala. Yi'a ɗo woɓɓe golliraɓe clim, ara ko c'est gollaɓe ka clim ji ɗi, ma ɗum ara ko soudeur métallique, ɓe jooɗo toute la journée, ils sont là. Ils ne travaillent pas. Parce que courant ala. Ɓen ko honno ɓe nawrata goɗɗum ka ɓeynguureeji maɓɓe? Na ɗum intéressé ɓe de. Ko yowgol traita débat ji muguli quoi. E ko artiste o e fenata, no créa buzz e fenande o fii yeeyugol son mum gootum. Ɓay kamɓe kadi ko yimɓe layfuɓe. Font partie du système. Ko ɗum ina tawte des complices. Leydi ma wonta, wata wonde problème ji quoi. Ñande o ñande problème ji ɗi no ɓeydo. An tawa ala ko gerasina créyugol ɗon penale hoy quoi pour ton propre intérêt. Ay nay naka leydi wonɗa. Har noon si ɗa andi si wi boum, a yimata. Na natugol studio ma pintema. Kono lawora ma ɗum kono daɗira. Mais au lieu de combattre cela pour l'intérêt de tout un peuple, non. Ko argol yi'a ƴiiƴan no hibbi tawa woy, c'est le sang de ton frère. Ara diwa ƴiiƴan ɗan, ya jooɗo takkoɗa, no waɗa débat e fenande oy quoi. Na argol fitta ƴiiƴan ɗan, ya surra petit un kun, wiya faɗɗi janngo men faalaka yidde sugu ɗum ɗo. Non, ko ɓe ara ɓe yawta fure on, ɓe yaha ɓe jooɗo ka takko fure ɓe ama ɗon. Guinéenjo ko no way. Artiste ɓe goo, du moins. C'est des complices. Des fucking complices, man. Yimɓe ɓe hulata hersa. Ɓe ala ndimu. Sa woli ɓe fuɗɗo ma wiide, "C'est lui le grand artiste des 10 dernières années." What the fuck? Onon o yi artiste la Guinée? Nani ɗo wala artiste la Guinée? On ɓe woni artiste ɓe mon ɓe. Yimɓe ɓe boɓi jiidira. No pocco paccanno. Ko ɓe woni artiste ɓe mon ɓen quoi. Onon hiɗon hulɓini quoi. On ɓe yetti on ɓen ko artiste ɓe taw. Onon on sendindira yimowo e artiste. Ƴettayɗo micro waɗa sonji autotune no pocco paccanno e artiste jo, onon on sendira ɗum. Ñama kala koye wacco ko yimɓe. Ko ɗum wiyaton artiste? Est-ce que vous êtes normal? On sonju men moodi. Sa wata wolude ko ƴi'inni, ferme sekko ma kon. C'est tout. No ama no ndiɓɓa ila pyramide, pay koye no wareede. Wowlata, nanta no dénonce. Ko yo collabora kamɓe e système o, ils sont en parfaite collabo avec le système. Ces fucking soi-disant artistes là. Hiɓe andi hoore maɓɓe. Ko ɗaɗi menen ɓe écarti men dans tous les programmes. Menen, meɗen andi si min immani ka ɗo stade o wawata wonde, parce que meɗen andi ko onno stade o ƴettirte ɗo. Na luugol mbuuɗi. Ko yowgol naatugol ka bureau ji, konka nder ton, luwane men stade o, luwane men solo, mi wawa organisude. Ko ɗum. Min Muslim la wawi jiccade ko, la jiccude koppi am fii hendagol stade. Stade wonɗo ka leydi am. Mi artijo, talan faala organisude. Ko ma mi yaha mi jicca koppi quoi mi. En fait, est-ce que vous êtes normal? Min la waɗa ɗum. Ah, mi watta stade ɗon. Min watta stade on. Ta min waɗu stade on, min ndaa ko ɗum bonnay carrière amen on, ma ɗum bonnay quelque chose dans notre palmarès. Mais woy, la Guinée jooni hay sa organisay concert, na ya yokka ministre de la culture, géray ɗo fii musique on, na ɗo yaata régla problème ji ma ɗin. Ko yogol konka ka bureau ministre ji, har no wiya wallela no toro. Ɓe fof ɓe woni manja. Ɓe respectira on honno? Après yalton non, dason ɗo to e mo sikko o heɓuɗi ɗon hoore ndimu. Har ɗum koko mbuuɗi toraɗi non. Ko yelotooɓe, na yimooɓe. Ko ngoni wata wadde kon ko on ɗo wadde ɗon? Naatugol e bureau e konka. Won en parfaite collabo avec le système. Winda projet ji monta. Après ya soda ɗa terrain mum kuriya ma ɗum koya ɓe inna woyo avance. On to avancement woni ɗon. Ko a torotoɗo. Ko a yelotoɗo. An e cagay koye kippe kon gotum. Ko prostitution musicale won ɗo wadde. Arrêtez de nous emmerder. Vos systèmes là, nous on le connaît très bien. Ko ɓe finaɓe ɗayn ton. Na mbuuɗi musique wonɗon ñamude, ko mbuuɗi toraɗi. Et on connaît qui sont derrière vous. Wonɓe finance de on. Ko mbo no naɓande projet ji mon ɗi. On mbo woni valide ɗi. Ɓe yaltugol ɗo sika kañum woyi no mari succès ɓuri fof, ma ɗum no mari mbuuɗi ɓuri fof, ara ko mbuuɗi toraɗi jogiɗa. What the fuck? Taw yawo men. Artiste manjang, artiste ñamakala, artiste beppale, torotoɓe. Iwata ka nder bureau ministre ji. Hiɓe fréquenta bureau ji ɗin ɓuri studio ji ɗin. Yalta innde ma noon kañum woni mari succès. What the fuck? Bunnaji mon mi wi'i. On hulata, on hertata. Leydi mon ndi no jiiɓi, courant ala, fus ala ɗo. Pay koy koy no warede ɗon ƴetti sekkoji mon ɗi non ombi ɗum. Babbi wuɗaɗi. Artiste Guinée hersata. Pay kum Wally Seck, jibina kum 87, mi anda 86, ara ɗo mo boyno metta bunnaru makko ko. Jibina ɗo hanki. Yiya artiste Guinée fof no metta bo'i makko ko. C'est que ndi leydi, c'est tellement que jama on no woni bête ɓe a famata fus ko ɓe jokki quoi. Ko bonnugol image Guinée tun ɓe jokki. Ɓeya teddina on ka maɓɓe. Onon kono goɗɗo si wi ka yaasi o ari ɗo, ya ɓe metta bo'i makko, ɓe sujja, hiɓe duro, ɓe metta bo'i makko. Ils sucent comme des putes. Après, inon ko hombo respecte on ka international? Hombo? Onon sikkude woy ko si goɗɗo ari to, ari sujjanimo, on sujjanimo ɗo e mawlugol koyɗe makko, ɗon poro baranno, tu vois, ko ɗum watta on goɗɗo quoi. Ɓe yaha ɓe ƴetta mbuuɗi ɗi ɓe nokka, ɓe naɓa ka maɓɓe. Kamɓe ɓe invitata on ka concert ji maɓɓe. Ni des feats, ni dans des, c'est-à-dire dans des festivals et tout. Fus ɓe toppitaka, ɓe toppitaka fi artiɓe mo. Ko noon jotto ɗo e woro warannagol e hoore, ɓaawo artiste étranger. Ɓen ɓe considéra on, ɓe annda e ɗo wuuri. Guinée a wala tun ɓe inna, "Ah, ndi leydi ndi ala courant." Nani Sénégal ɓe nani. Wally Seck lu muy wut Guinée? Parce que woɓɓe no jogi toon Guinée ko buuru rek quoi, en fait, Conakry ko ladde. Lu muy wut Guinée? Ko ndu wadda Guinée? Y a rien là-bas. Tellement ɓe gayni e yawaade quoi. Tu vois? Onon na on ɗon monnaie, des fois ɗon ittude. On faalaka ittude on monnaie ɗon quoi. On faala yo luttu quoi. Jama on darra noon Guinée, hara ko ɗen kitte ɗon ɓe onen ndarirde pays on quoi, à chaque fois. Personne ne se lève pour dégager ça. Respect on tabita ñiiɓa. Non, non. Mo ɓe no ndarde kañum ko heɓirta besoin mum, hein, tu vois, comment survivre, même si c'est dans le mensonge, hein, il s'en fout. Mo ɓe no ndarde kañum ko honno business mum marchirta. Hay nodduɗa ɓe dans une cause noble, ɓe innete, "Non, si mbuuɗi ala to menen men yaata. Si manaji an o waɗali ni, wattitiri ni, ma ɗum on tawnali ɗum ɗo, menen men yaata." Fo woni no businessman, motherfucker. Honno ndi leydi ndi avancirta? Honno ndi avancirta? Ɗon mari solution fiyo ndi leydi avance, yetela. Après, les gens vont dire, "Ouais, il aime trop clasher, patati patata." Mi tewi. Min ɗin haalaji mi nani ɗe ha mi ronki. Ɗin haalaji ɗe haalton ɗon, woɓɓe mon. Ala commentaire ji go, "Il aime trop clasher, patati patata, patati." Mi tewi min ni. Min gila mi fuɗɗi wadde rap, miɗo nande ɗin haalaji. Ça me déconcentre pas. Na ɗum watta ha mi fanka. On bolte ɗo ha faɗɗi janngo. Silan faala wadde kadi live. Silan faala wadde kadi live go, mi ara mi wala baaba ko ko mi woni ɗo mi waɗay. Miɗo anndi woɓɓe mo jaɓɓata haalaneede goonga few. Goonga mbe dérange ɓe quoi. Ils n'aiment pas entendre la vérité. C'est ça. Hinaa ɗum fewndo ka fewndaa ɗo. Buy sikkan, buy sikkuno. Si ɓee ɗo ari, ɓe waɗi coup d'état on kelani ɓe, si ɓee ɗo ari, ko ɓe woli kon ɓe huway. Ɓe ari noon ɓe ɓuri bonde e wonnooɓe ɗo ɓe. Waɗaaɓe coup d'état ɓe jakano kelɗi ɓuru ɓee ɗo. Ɓay ɗo déjà on courant on alaa. Courant on alaa. On alaa réseau, on alaa fus. Ɓe jooɗi ɗo e penaale. Ñande wono réforme gouvernement. Na ɗum ɓe lannda. Yo ɓe diru, ɓe gaynata. Yo ɓe diru transition on ko lannu ɗum. Yo ɓe yowu. Ɓe waawata gérude pays on. Fanniiɓe ɗo ɗo, Guinée plonge to e crise ɓurɗo hulɓinaade o ɗo kadi. Kono ɓay ɓe ndaari ɓe tawi population on ko population ɓakke, ɓe inna ɓe jooɗe ɓe waɗa ko ɓe faala. Parce que ɓe huli wootu mane fof jogondiri, fewti nokku gootum. Ɗon ko ɗum ɗon hulɓinta laamu bonngu. Yiide ko pay ko yone bugaade kaaƴe, Hamdallahi ɗa, ɓe ɗum no ƴimmina ɓe. Après nana beyi goo no wiya, pay koye continue combat on, le combat continue. Quel combat? Quel combat? Ah, ɓay na miñiraawo ma ne, na ɓiɗɗo ma. D'accord. Le combat continue. Buge kaaƴe ɗen, fere. Quel combat, j'ai dit? Faɗɗi janngo ƴetta kun paykun ɗo yaa surroyaa kun. Neene makko jooɗo ɗon e galère. Ko an gollata adda jonna mbuuɗi, adda mbuuɗi jonna neene makko. Jooni ɓay le combat continue, pourquoi an a waata ƴettude mbuuɗi ɗi o gollayno jonna neene makko ɗin continue waɗugol ɗum? Ko yaa cuunu petit un kun haa ɓe wara kun, accidaa ɗon neene makko e galère. Darɗaa wiya, le combat continue, le combat continue. Waɗen piiro ngon. Piiro honngo? Ko honɗun wonɗaa piirande d'abord? Ko yaa piiru fii yo leydi yele hetto, ka a piiranay fii politicien jo, fii parti um politique, ka ko honɗun wonɗaa piirande? Ɗum ɗo no doit laaɓude taw. Le combat continue. Quel combat? La vraie révolution, c'est dans la tête, man. C'est les ɗum. Daragol wiya le combat continue. Ɗum, tout le monde peut le faire. Tout le monde peut le faire. Quel combat? Honto combat la Guinée woni? Opposant fof dogi no woni touriste no fempi yaasi to. Opposant jo on wona e wolde ɗo, sina Aliou Ba, on wona yaltude seeɗa waɗa dénoncement. Dénonce seeɗa. Tu vois? Médiaji fermanooma. Radioji fermanooma. Information alaa, fof ɓe soki. Personne n'a le droit de revendiquer quoi que ce soit. Quoi que ce soit. Personne n'a le droit de revendiquer. Ko yo ɓe waɗu ko ɓe watta kon, omba hunduko maa kon. Hara wowlaali. Dara ɗo wiya, le combat continue. Quel combat? Hiɗa pirana politicien on kun suusa reedu, yaltino fempi ka yaasi to. Je parle des opposants. Où sont les opposants guinéens? Honto ɓe woni? Hannde sa wiide opposant ɓe Guinée ɓen, ko honto ɓe? Opposant jo mo suusta poñede naade e nder kaso. Sonko do mi sikko waɗi kaso. Himo annduno kadi o soketeno. Hannde on to mo, il est le chef du gouvernement. Apprenti jo makko on hannde woni président on. Diomaye. A hooloto, c'est-à-dire motivoɗa population on iwtira ɓaawo ma. Illa ko wona ɗum, ferma hunduko ma kon, sela fii politique. Ferma hunduko ma kon, sela fii politique. Acca sacrifiegol ɓiɓɓe yimɓe, c'est tout. Miɗo anndi noon on suusta nande ka goonga, ko ka goonga wonno on dérange. Min non, je m'en fous de ça. Ɓay koye ñande o no hoccee, no ware, no. Ɓay kun ɓe waru kun kuma, ɓe ƴetti pick-up wal ngal ɓe rewni e hoore makko. Ko warundeeji hulɓiniiɗi ɓe woni e warde paykoy koy. Ko lutti ko ɓe ƴettal tun paykoy ko ɓe naade e nder wureeje ɓe saggina. Ko ɗum tun woni ɓe waɗaali. Warugol goɗɗo haa gasa, ƴetta mo naada e nder fayande, warba mo haa o ɓenda. Ɓe ñaama. Ko ɗum tun woni ɓe waɗaali. Si naa ɗum, alaa no ɓe alaa e waɗirde paykoy koy. Fusa koye ɗen, tu vois, c'est-à-dire, fella ɓe ka anndanɗaa hoore maa, ɓe fellike ɓe teteki ɗin fof yuppoto waaloɗaa. Ɓeeɗa ɓe cibla ɓe, ɓe ƴetta pick-up wal ngal, ɓe rewna e hoore pettum, ɓe paccita hoore makko nden. Annda jooɗi e ndin leydi. Comme si rien n'était. Normalement, si ɓe inni ɗo hara ko paykun gootum pet wara, ɗum no doit, ça doit choquer tout le pays. Itti sikke noon tawi ñande waɗanande mort, deux, trois, quatre par jour. Haa hewta 10, 20, 30. Au finish waɗa bilan on tawa woy y a 300 morts. Ou bien plus de 400. Mais ça te choque pas, hein, tu es là. Tant que ton business marche, non, cool. Ɗum no woni artiste, woni blogueur, woni politicien, whatever. Tant que business mum maako no marsude, non, mi wolta fi politique, hein. Moi, je suis apolitique, tu vois. Et voilà. Et pourtant, tu n'es pas apolitique, parce que tu travailles avec les politiciens. A waɗay concert, waɗa parrain, hara ko wonɓe ka nder gouvernement wonɗa e innitirde concert ji ma ɗi, ma ɗum événement ji ma ɗi. Ou bien même c'est des personnes qui sont dans le gouvernement qui valident certains de tes projets. Vous pensez que nous, nous sommes des débiles, on réfléchit pas? Non, mais arrêtez. Ce n'est pas digne ce que vous êtes en train de faire là. Collaborer avec le système pour vos propres intérêts. Il te dit, mais oui, moi je suis apolitique. Quelqu'un qui est apolitique, o ƴetta dossier ji makko, o yaha o jonna politicien jo. Quelqu'un qui est apolitique, o ɗaɓɓata fus e nder bureau politicien jo. Quelqu'un qui est apolitique, o ɓonota ko t-shirt politicien jo. Quelqu'un qui est apolitique, o kellanta politicien jo ka nder parti um ton. Ok? Donc vous, vous êtes pas neutre. Vous n'êtes pas, na on neutre ɓe quoi. Pas des éléments neutres, on fenay. Au contraire, kono no woni politicien ɓe. Acce menen men inna nous sommes pas, nous sommes apolitiques. Acce menen men inna, mais nous sommes apolitiques parce que menen politicien gooto susta noddude men hay téléphone. Min politicien jo, o feeta ha o noddalan téléphone ina Muslim, miɗo faala yaa ka parti an ɗo, waɗanami nin. Si mi donkinimo taw, o liɓay téléphone o. Ma ɗum tawan ka bureau ɗo, mi jonne ma ɗo enveloppe waɗanani, mi suwete. Min mi dekkata mbuɗi ñanne quoi, min mi dekkata mbuɗi vampire. Min e système men ilotake wode, men ilotako wode ha ñande yawmal yub'asuna. Mi raɓɓan on ko qulil haqqa walaw kana murran. Kala ko ndimu an ngo wawata lan okkude, je m'en fous du reste. Ma nigga. Ɓe jooɗo, nous sommes apolitiques. On to on ɗon apolitique, imbécile ɓe. No jooɗi ka bureau ji, kamɓe on e jonnude on enveloppe o, yo on dekkon, innitiron ɓe concert ji, ara wiyon vous êtes apolitique. Pensez que les gens sont bêtes? Pensez que les gens sont bêtes? Ay, on hersata. Après, yaltugol ka réseau ɗo mantora troy foy. Mais c'est meilleur artiste, meilleur borda barda. Mi si mi goɗɗo ya ko meilleur artiste lagi no warlan kirɗa ko to. Hara miɗo kirɗa quoi, ça me fait rigoler, moi. C'est quoi ton parcours? C'est quoi ton palmarès? Qu'est-ce que t'as foutu pour ton pays, man? Quoi? Carrière ma fof ko wigol miɗo mari million de vues ji, miɗo mari trophée ji, miɗo waɗi ɗa. What the fuck, man? Qu'est-ce que t'as foutu pour ton pays? Au finish, ko ɗum ɗo ɓe landoto. Mais je sais que ça ne vous intéresse pas, man, nigga, parce que vous, iɗon tawa e système o. Ko système on tawa ɗon. Donc, min ko mi haalata kon arrange on. Et ça ne vous intéresse même pas. Lan andi, d'accord? Mais je vais le dire pour les gens qui ne le comprennent pas. Ɓe wawa famude. Voilà. Que nous, vraiment, en fait, au finish, moi, je comprends rien, quoi, dans ce pays-là. Yeah. Toi, tu vis avec des gens, tu vis avec des jeunes. A jotta ko sensibilisaɓe, tu vois, conscientisaɓe. Au moins, ɓe wawa dandude hoore maɓɓe. Iɗo wondi ka nder quartier ji toon, tu ne le fais pas. Et tu te dis artiste quoi, man, nigga. Ko no voix ma wona e peesude awa ka nder société? Si tu peux pas faire vraiment, si tu peux pas faire la musique, o wawa servir, ta musique sert à quoi? Enfin, à la fin, ta musique sert à quoi, quoi, tu vois, non? No musique ma on nafi? Si yawti amingol, kellina jiwo e bordo barra, ça sert à quoi? Après, ko ɗum woni aspect positif on nder ton? Si yawti ko jiwoy koye woni amude kon, kella wey carré biniɗa. Si yawti ɗum ɗon quoi, au-delà de ça. Ko ɗum woni on ɗon finition o, en hon. Après, c'est vos fans qui vont sortir. Ouais, laisse les gens, patati patata. What the fuck? Mi accitaali. Mi wowlay. Mi metti on désabonné ɗon ka page, ma ɗum ron kon partage de live on. I don't care about. Ko ñanneɓe. Vous êtes des vampires, vous êtes des complices. Vous êtes des putes. Parce que ɗum ko cagayagal non quoi. Vous faites de la prostitution musicale. Kala Guinée fewndi ɗo ko ma fof jonnidira juuɗe fop, fop nanodira. Si wawen dimbude régime on. Dimbe régime on. Ɓe hula, ɓe cacca, ɓe rekila. Récupérer leydi ndin, waɗa ndi e juuɗe laaɓuɗe. Immoɗen ka joɗɗen ɗo ha ñande oɗo wola fi courant. Ɗum no hersinani Guinéen jo joɗagol. Ka aduna o fewndi ɗo ara ha joni an ko problème courant wonɗa wolude quoi. C'est honteux, mon nigga. C'est honteux. Mais non, si goɗɗo noddi on, on sooɓe ko wiigol, non, c'est ɗum, ɓe nangete, ɓe sogete, borda, barda, ni e ni. Ok. Restez comme ça. Comme vous, vous pensez que nous, menen ɓe wonɓe wolde ɗo, min ngala ko min ñaama, min walata ko min ɗaano, climji ala ka amen, tu vois, meɗen mari problème carburant, on fenay. Nous n'avons pas ce problème-là. Innata meɗen mari milliards ji, mais nous n'avons pas ce problème. Min ngala problème ñaamete, ka min waalo, e no min yaara, min régula business o, ya min o calme. Nous n'avons pas ce problème-là. So yi meɗen wowla, c'est parce que meɗen yiɗi la Guinée, min yiɗa paykoy koye ñande wo ƴette surre naɓe ka berɗare kadi ko paykoy des soutiens de famille comme ça. Ɗum vraiment mettiti men. Ko ɗum waɗi si meɗen wowla. Sina ɗum joɗagol ɗo wiya min ko mi neutre, ah, moi je suis sage, ko mi artiste mo ananɗare ma ni, mi watta polémique sur les réseaux. Bon, ɗon woni polémique d'abord. Donc venir dire la vérité, dénoncer la malgouvernance, l'injustice, c'est polémiquer quoi. C'est quoi la sagesse maintenant? C'est quoi la sagesse? C'est wiigol, moi, je suis artiste, je ne parle que de la musique. What the fuck? Awa anda kon ɗon musique, anda kon ɗon, anda pouvoir mo musique jogi awa. Yew tastoɗa ha anda kon ɗon musique, kon ɗum musique doit apportande pays. Si inna ko a musicien ji. Tu vois pas des musiciens immotoɓe ya waɗa intervention e nder guerre. A yal Bob Marley no waɗi ɗum. A yal Youssou Ndour no yimi ɗum, Salif Keita en, ainsi de suite. Ɓen no roccini yiite ka huɓɓayno à travers leur musique. Ko a woni anda musique, anda pouvoir musique, anda pouvoir artiste jo. Nde anduno ko ɗum tigi woni valeur artiste. Na joɗagol inna, oui, moi je suis neutre, je ne parle que de la musique, je suis sage. Quelle sagesse, what the fuck? Ko ɗum woni sage? On mba kunduko mum hara no dekkude mbuɗi politicien ɓe ley. Way, way. Manajo e maako ya winda projet jonna ɓe ton, ɓe finance on, tu vois, yo waɗon programme on koy, dekkon fankon. Après, aro wiya, oui, vous êtes sage, quoi. Vous êtes des putes. Meɗen andi fop. Wallahi billahi. Hiɗon andi ko mone haalande, hay goto kadi yeddata koy. Yedduɗo o kadi mi laafa mo ha wona propre ka réseau ɗo. Mi wowla kadi ko wone wadde kon fop. Hiɗon andi mi koy, na wona feeta. Feetinkiniɗo wo yo ar yeddanmi. Onon atɓe yalte. Sortez, sortez me démentir. Billahi mi, si mi laafi ma tawa wattata ko waɗum ha maaya. Are de yiyon ko mone haalde kon na gonga. Yo artiste jo yaltu ɗo démentira. Ko ɗum tumi hawji. Ar affitoɗa tu wiya ko min muslim wonɗa yeddude. Si mi laafi ma hay yimugol mettete. Non, si ka way jama ngannda ko on ɗon e jokkude kon ko. Ko beyi ɗin ɗayn ton koy, na menen. Yo. Bordo barra mo ɗaɓɓay ka ndawro. Ko mi inni. A woni artiste jo nder leydi. Leydi ma ndi no hewti o situation ɗo. Ala e ontude hunduko makko wowla, tu es complice. Si tawi ko a journaliste jo kadi, tu es complice. Si tawi ko a blogueur jo, tu es complice. Kala ko wowɗa wonde, leydi no fewndi e o situation ɗo, a jaɓaali wolde fus, tu es complice de ɗi. Ko min woni, min Muslim. Ko ɗum e woni. Mi ittata ɗon kadi virgule. Que ça soit clair. Yeah. Miɗon anndi ko fii on ɗum nous sommes là. Haa jooni ɗon. Hiɗen ɗo, hiɗen wowla chaque jour. En combati Alpha Condé, Alpha Condé yehi haa jooni on nous parlons de, haa jooni problème gooto wona e wowleede fii mum ko. Tu vois? Hiɗon anndi wonɓe ɗo ɓen ko ɓe gaynata. Ɓe gaynata, ɓe jaɓaali yewde. Jooni noon ɓe yahata parce que ɓe anndi ɓe peuple on déterminaaki. Détermination alaa. Ɓe pooɗi artiɓe goo, ɓe tawni ɓe e nder mojobere maɓɓe nden. Blogueur o kadi goo, ɓe pooɗi ko ɓe tawni ɓe nder mojobere maɓɓe nden. Journaliste o goo kadi fermino kundule mum, yahi tawtiiɓe. Gokkoy goo no waɗa ministre nder ton. Ɗum fof ko fii no ɓe waawa waɗirde faaleeji maɓɓe ɗin hara ngiru ŋeƴƴaali. C'est ça. Ko ɗum ɗon noon tawa koye sonji en kon. Donc, ɗum wasi mi inni adversaire men ɓen hannde, c'est pas seulement les gens qui sont là, man. Ko ɗum ɗo waɗi combat o regirgo mo no satti. Waɗi si mi inni paykoy, jooni heƴe ka cuuɗi mon, parce que wonɓe pirideede ɓen ɗuuɗi. Onon o sikkay wonɓe waɗde haa ɗon bugo kaaƴe ɓen ko wonɓe dow ɓen ɗum. Na ɓen. Woɓɓe no takko ma ɗon. Inneɓe, "Oui, paykoy, le combat continue." Hara annda, c'est des gens qui travaillent avec le système, hein, tu vois. Ah, ni on pour l'histoire des faux activistes, là. Activiste jo, a nanta, wiɗo ko activiste déjà. Faux activiste. A nanta no inna, "Oui, paykoy jooɗe ka cuuɗi." Ɓe innata ɗum de. Ko sortez manifester, on va faire manifestation contre patati patata. Faɗɗi janngo yaaɓe fempi Europe, ɓe jinda toon. Faɗɗiti janngo États-Unis, France, borda borda, ɗum nayi ɓe toon. C'est des businessmen tout simple. Ƴettugol ƴiƴam mon ɗan, waɗira ɗan business. Ɗum no heewi tew Afrique ɗo. Au Sénégal, j'en connais beaucoup de personnes qui ont fait ça. Ɓe mi anndi kadi koy, tawanooɓe e nder mouvement ji. Yeah. E sa ndaari mouvement ji ɗin fof, ina ɗo ko mouvement bordo barda. Ɓe faamodiri nder ton, ɓe anndi ko honno ɓe placita dossier maɓɓe, koye fiya ɓe financement ji ko iwre e ONG oy. Ɓe hertata. Ɓe yaltano ɓe na ko ɓe panafricain, ɓe faala yo Afrique avance borda barda. Haalaaji colli tun ɓe woni haalde. Jooɗe ka cuuɗi mon son jaɓi. Haala kan ko fof ko ɗum fuɗɗori haala kan. Parce que ko mi yewti ɗo fof après, ko parenthèse ji, tu vois, non. Mi waatano ronkude wolde ɗum ɗon. Parce que ko woni ka ɓerndan, fallait que mi yaltina ɗum ɗon. Mais haala kan fof ko winndugol on, paykoy wone ka cuuɗi mon. Taw yaltu e bugagol kaaƴe. He, hay si Lagine niɓɓiti wayi wa fitaare. Taw yaltu. Voilà. Wone ka cuuɗi mon. Encore une fois. Jooɗe ka cuuɗi nani. So yiyal telen to no immo, ma ɗum Lagine fof, ɓe inni jooni ko Lagine fof wona immaade, taw yaltu. Taw piiranga e gooto. Suumaye. Mi yo jullugol ka juulirde. Min gayni naafude. Imam ɓen inni o, o ɓe faala goɗɗo soodana ɓe groupe, waɗa ka juulirde, parce que courant alaa. Min ni Allahu akbar. Ko ɗum woni solution o. Goɗɗo no waawi soodde groupe joɗɗina ka juulirde, ok, y a pas de souci. Mais rôle mon on na ɗum. Hiɗo renti ko hombo waɗi haa hannde ɗo wola fii soodugol groupe e nder juulirde. Ko hombo jogii courant on sali mo ardirde? Ko hombo sali men jonnude courant on? O waajotaako fii ɓen. Ma ɗum paykoy koy si yalti ɓen, paykoy, taw ɗuman toon fii courant. Jooni noon kadi aro wologol fii groupe ji. Si a waata waajaade dénonça laamu bongu, ka deftere nden no haɗi on ɗum. Bindi ɗin no wooli fii wondema wota imamjo daro ka ganngunal woola fii laamu bongu. Bindi ɗin no haɗi on ɗum. Ɗi haɗa on ɗum hannde janngo. Ko soodane men groupe ɓe waɗa ka juulirde. Konngol maa ngol no yaaga woɗɗi an imamjo. Daro inna he, onon lamɓe ɓen. On gayni raddinde Guinéen ɓe. To Sénégal ko ɗum ɓe watta. Mali ko ɗum ɓe watta. E peeji goo, imamɓe ɓe yalta e wowla. Tawta population e nder galère maɓɓe woni e wuurde on. Kono an ko ya suudu galère ma on, ara wowla fii moteur ji quoi. Mi tawi no yurmi. Ko ɗo mi faami wondema ndi leydi ɗo, c'est fini, c'est mort, c'est dead. Personne n'est prêt. Personne. Na imamu jon, na artiste jon, na personne n'est prêt. Personne. Jooni non an paykun, kun ana ɗaare ma ni heɓaali hay 20 ans. Ala 22 ans, ala 23 ans. Tu vois? Ko ɗum yalta e bugagol kaaƴe. Ko wonda e buganaade hayre hannde. Imamujo on jaɓaali ma wallude. Artiste jon jaɓaali ma wallude. Inneteeɗo ko activiste jon. On, o cuunete yalta bugoɗa hayre ɓe waɗa ɓe, o ƴetta image ma ɗum o yaha jonna porto ɓe, o waɗa business e muɗum. Awa anndi a tampina e hoore ma woni, tampina famille ma on. Heƴu ka nder suudu maɗa. Si a nani no grève, ya sora ka ley danki walɗa ton. C'est tout. Ko ɗum min. Ko babbiti woni ɗo, ɗi ananɗa hoore ma ɗi yiɗa on. So on jaɓi faamude, waɗe ko min ni on ko. C'est tout. Wallahi billahi. Anndi menen artiste, yimɓe ɗo e majjude ɗo faɗɗi janngo mi yaha mi jooɗo France, ma ɗum faɗɗi janngo mi yaha mi jooɗo Canada, ma ɗum États-Unis. Nguuran nguurndam ngon, ma ɗum mi yaha mi jooɗo Dakar, takko nenan. Tu vois? An non iɗa ga wata yaltude. Wata yaltude. Nene ma no ga famille ji ma ni ko ga wotuɗa, ko ga wotuɗa gollugo. Tu vois? Ɓe haalanta on ɗi goongaaji. Waɗe doy. On jaɓi. Waɗe doy. An a mara possibilité mo men mari on. Menen meɗa waawi maƴƴude ɗo tun yaha jooɗo leyɗe porto. Ma ɗum yaha jooɗo nokku goo. Tu vois? Mais min si mi wooli, c'est parce que la yurma on. Wallahi billahi. Hanki ɓay mi jooɗude e nene petit on ko mi ɓe no wulla. E yaayira e makko no wulla. Miñira e makko. A tawa ɗum no muusi quoi. Hulɓini. Et c'est pas la première fois ɗi piiji no waɗa Guinée. Wone ka nder cuuɗi son jaɓi. Heƴe ka cuuɗi. Taw yaltugol kaaƴe fii ɓe human binneɓe. Ɓe won ɗon e pirande ɓen ɓe perenaaki ɓe haaju maɓɓe alaa e mum. Hay gooto kadi jaɓa o wallude. Hay gooto jaɓaali o wallude. Wonɓe ɗo ɓen fof ko business o e mum jokki. Sinaa ɗum an paykun no waree e nder leydi, wari rewa dammol. Alaa ko intérêt ma sinaa créyugol ɗon faux débat hoy. Yaha posta vidéo e inna miɗo kelondira e kaalijo, hay so tawi wonanaa goonga, ko fii to yo médiaji ɗin e blogueur on ko, parce que blogueur on kadi no ɗo ko yannaɗa ramani, ko ɗum woni golle maɓɓe, ko ya yoɓu ɓe inna miɗo faala alimentude ɗo besoin fenande on, parce que miɗo faala yaltinde projet an jooni non, ko no mi immitora. Ɓe waɗa business. Ah, way, kaalijo no waɗi ni, he, o yii, he, Allahu Akbar, mana ni waɗana. Faɗɗi janngo tun. TikTok on fof fuɗɗo wolde fii makko, réseaux sociaux on fof. O jooɗo waɗa conférence de presse, mo inna mo yaltinde album, ma ɗum koron quoi. No heɓira mbuuɗi ko dekka. Au lieu de yewde o ƴetta karambol makko ngol ma ɗum miijo, ngo Allah jonni mo ngo ɓay o wi ko artiste. Joɗɗa ka suudu ma, winda sonji ma ɗin haade laɓe, yaha ka studio. Si a gayni, ara waɗa communication. Sa ƴetti ɗon 1 milliard a yoɓi fii communication no mérite, parce que ko golle ma ɗen. Là, je suis d'accord. Ko ɗum woni communication artiste. Ko ɗum woni buzz mo artiste doit waɗde. Hara na o buzz tappale, penale ko ɓe jokki. En plein crise kadi. Bete si tawno ko leydi ndi ana ɗaaro mandi makiraaka e fus, waɗe ko faalɗon, moi je m'en fous. Mais c'est pas le moment de faire ce genre de truc là. Ɓurtay jonnude courage bonɓe ɓen fii yo ɓe wonu ka ɓe woni ɗon. Ɓe inna population e artiɓe mum fof ko bulawɓe. Ɓe alaa e tefude fii men. Waɗen ko faalɗen, joɗɗen, continue système o bonɗo mo jokkuɗen o. Personne ne nous calcule. Ɓe hay ɓe soobinkinaki e ko ɓe wona e wolde ko. Ɓe inna, oui, c'est vrai. Ɓe waɗa golle ko ɓe wona e waɗde ko. Qui va payer les pots cassés? C'est toi. An kun petit jooɗi kun ka quartier ɗon. He, mar kun coggu carburant, no huɓɓinira motooru mum. Ma ɗum, ko no heɓirta dépense ko jonna nene mum. C'est toi qui paie les pots cassés, non? Eux, ils collaborent avec le système, hein. Ɓe montude projet ji maɓɓe ley, hein. O artiste mo jokkata ɗo, mo ɗaynira ma ɗo besoin fenande oy. A faamude? Koye ɗum o wurata. Ko yo jiiɓu hakkille ma ɗin, o yeeya ma penaale fii dogingol business ma on. Pendant ce temps, toi, a ronku coggu carburant. A ronku hay coggu téléphone mum. A ronku ko naɓana nene ma fus ko ɓe ñaama. A jokki ɓe human binneɓe ɗo, ɓe ɗaynira ma ɗo bad buzz e bordo bardo. Ko ɗum ɓe nata système bonɗo tabiti la Guinée. He. You know? Ko ɗum min. Ko ɗum ali min mi yiɗa sugu ɓen artiste ɓe. Mi weldata, min ilota ko wote, parce que ko yimɓe fenandeɓe non ko. A faalade musique, yo ka studio, tu t'inspires, woni mama ya yimata, woni rap, woni reggae, whatever. Si tawi ɗa mari public, ɗa hooli hoore ma, pourquoi venir monter des mensonges sur les réseaux sociaux pour vendre quelque chose ou bien pour faire parler de toi? Tu crois à ton talent? T'as pas besoin de faire ça. Ah, selon mon avis, t'as pas besoin de faire ça. Yo waɗa musique ma, wawa moƴƴa. Beɓina ka plateforme ji. Si jama on convaincu que ɓe yahay ɓe ndaara, après ça va péter, ça va yahay ka woɗɗi. Ko ɗum woni respect. Mais non. Wola fii ñaariiji, wola fii palla, wola fii kero, wola fii doombi. Kaari no reedini o ɗa, ɓeyngu makko acciti o reedini ɗa jiwum, bordo bar ha fof ko penale, ko ko monta ha moƴƴa. Ko ko monta ha moƴƴi. Ils sont en parfaite collaboration avec certains influenceurs, ɓe ngara yeeya mo penale. Blogueur ko ɓe mbuuɗi, ɓe mbuuɗi, an ko no e ɓuɗa e mum. Penale ɗe ɓe yeeyi ma ɗum, ɓe ƴetta penale ɓe lowa ka nder hoore ma ha nde hewa tef. Ñaama crédit ma on, bonna tan ma on, heɗo penale. Faɗɗi jam kam ɓe yiya ɓe daasa otoje maɓɓe, ɓe waalo e nder appartement ji climatisé. Ko ɗum ɓe jokki. Après ɓe innama o ko ɓe artiste, wo ɓe gollude. Ɓe fenay fus. Kala jaɓuɗe faamude message an o, yo ƴettu mo huutora. Kala mo jaɓaali kadi haaju makko ton, min mi haalni on ko woni ɗo kon. Wallahi billahi. Je vous dis la vérité, hein. Ko ɗum woni ɗo. So on jaɓi faamude, alhamdulillah. So on jaɓaali faamude kadi ko haaju mon. Min muslim mo yiya ton, min mi ala problème ji goy, c'est-à-dire, c'est vrai que mi ala ndiyam mbuuɗi, mi ala ɗin mbuuɗi goy. Tu vois, je suis pas riche, d'accord? Min mi ala problème ñaamete ka mi ɗaano, e ko mi régula piijo, ma ɗum si lan faala voyage de mi voyage ay. Ok? Donc, qui je parle, c'est pour votre intérêt. Ko nafa mon. Mino haali rendre dey. Moi, je n'y gagne rien du tout. On bo attaquata laamu, ma ɗum haɓida e artiste ɓe buy, ɓe ƴetta mo, ɓe waɗa mo l'homme à abattre. On heɓa goɗɗum. Onon kadi miijite ɗon. Je n'y gagne rien du tout. Fus mi ɗaɓɓa e mum. Fus. Fus mi ɗaɓɓa e mum. Woɓɓe noon kadi yalta, "Mo faala buzz." Min, argol lowla ko jama laƴina wona e wuurde kon, ko ɗum woni buzz. Ah, min la weltori on buzz quoi. La weltori on buzz moƴƴa noon. Si tawi min fan, kala nde mi wowli ko pour intérêt laggine on. Ko fii ta pay koy koy ware. Ko ɗum ɗo woni buzz mo mi ɗaɓɓata on. Wallahi billahi, a min, min la weltori on buzz ɗon quoi. La weltori buzz on. Moƴƴa noon. Tawi ko ɗum woni ɗaɓɓugol buzz, hara la weltori on buzz moƴƴa noon. La weltori on moƴƴa. Et je suis pas prêt aussi d'abandonner ces arts de buzz are. Parce que nde mi faala wolde o, mi wowlay. Hara kadi koko nafata leydi ndi kon. Ko ɗum ɗon hokkata lan buzz ma ɗum, ko ɗum woni ɗaɓɓugol buzz ni e ni ni. Waɗa ko buzz laɓaaɗo noon quoi. Kono haray buzz mo on kon. Argol monta penaale à longueur de journée, fena yimɓe ɓen. Wola fii kaaji bordo bardanno. Har ɗon anndi en âme et conscience ko on ɗo haalde kon ko fenaande. Na goonga. Pourquoi vous faites ça? Pourquoi vous abandonnez votre jeunesse? Ko fii honɗum onon hiɗon ɗayna payɓe, sukaaɓe mon ɓen? Fii honɗum on jaɓaali findinde sukaaɓe mon ɓen? Fii honɗum onon ko majjinta yimɓe ɓen tun ko wonɗon e waɗde? Honto rôle mo wonɗon e juuɗe on ka nder société woni? Honto rôle o woni? En tant que artiste, ko honto rôle mo doit ɗon juuɗe woni? Ko honto mo? Ko ɗum ɗo woni darande mon nden, ko ni wonɗon e daranaade population mon, on anndaa ko miñiraaɓe mon wona e wareede ɗo. Woɓɓe ko jiwɓe, woɓɓe ko worɓe. Yurme hoore mon seeɗa, yurme ɗon leydi mon ndi, yurme ɗon ɓikkoy paykoy. Sensibiliser ɓe, ɓe naata ka nder cuuɗi. Onon kadi ete waɗon on buzz ɗon seeɗa quoi. Ete aron e on buzz ɗon quoi. Hara naargol tu wala penaale ñande wo. Kaari jombi, kaari ɓe seedi, oɗa jombiti. Haaju amen e ɗum. Kaari e kaari no kelondiri, ɓe fottiɗa, ɓe yewti. Haaju amen e ɗum. Haaju amen e ɗum quoi. Ko ɗum addata courant o? Ko ɗum watta ɓaykoy koy ronka wareede? Mais vous êtes bête quoi. Arrêtez. Franchement. Fana yoni mi arrêti haala kan quoi, ɗo mi wawi no wotude, donc faamire non. Faamire non. Ƴette vidéo heɗoɗo mo moƴƴa. Taw ndaaru nguli yewtere nden quoi, ndaare contenu yewtere nden quoi. Tu vois, parce que ɗon anndi min ko ni mi haalirta souvent. Haray ko ɗum non, assalamu aleykum.